Donald Trump o ari o addini yimɓe guerre goɗɗo mo ganduɗa o waɗi renversé o e guerre o addi guerre économique ɗum ɗo ko renversement mo ganduɗa hanti jiirimi ɗo tan hanti so Allah jaaɓi hanti goto fof waɗete kono wurdi kono waɗata kam hanti fewnude missile walla fewnude bombo e yanoyde e woɗɓe hanti mbiyami tan koko Baaba Maal wino ko wonde ɗaminare e yoytare ina bone leñol kono ɗum ɓuri bonde ko e leydi eywa hanti leyɗele ɗe e lamɓe ɓe ɓe poti hanti darade ɓe dadoɓe haaɓe tiiɗa eywa ɓe ƴeewa ɓamtude leyɗele maɓɓe e fannu économique tawa wona ɗiɗo guerruji ɗi ganduɗa ngala nafoore ala fof eywa ciltan muɗum to nafata yimɓe ewa Donald Trump noon ko addi ko min mbeɗa welti hen saabi ɗum ɗo ko renversement mo ganduɗa o wayli hande eywa visage aduna o walla yeeso aduna o hande waylima hanti heddi ko goto fof hantine woƴe holno ɓamtirɗa leydi ma e to banggue économique. Ngoɗo miijo Donald Trump min mboɗo fecci miijo ngo temedere e nder temedere waɗi ɗum e denɗi neɗɗo ne wawi wiide ina fiima a woyata kono kam woto jaɓɓe ina fiima a yoftatako. Donald Trump yiɗi hollude yimɓe ta ko moni fof rutto hoore mum moni fof ina foti wurude hoore mum moni fof ina foti jogade hoore mum kadi ko hunde fonde wonde enen kala caɗele ɗe mbawɗen dañde hande Afrique ko enen gaddani koye men enen so wiyama jencudeji walla faggudeji européji ko ga gummoto e leyɗele men e maaje men e désert men e ogirɗe men ene jahane kuutoroy to ne naftata joni noon enen mata enen en mbawa ruttade buna men o e gosi men o jaren ɗum gonen liggade e janggude e fewjude kono ala ko yen jowitu tan duuɓi 6 jowitare duuɓi 6 e faware mane nden faware gasata wadde guitten hakkillaji men e wiide so Amérique waɗi en hunde walla so Europe waɗi en hunde ken mayoɓe guitten ɗum hakkillaji men jalten liggoɗen poɗɗo remde yo rem poɗɗo wadde follere yo wat follere poɗɗo wadde kanje wat kanje wadde Amérique ko tinnol fiyen en duttuɗen koye men. o addi tan ha hande ko caɗele e aduna he omo holla kanko omo wawani hoore makko heddiɓe ɓe mbawana koye men ɓe ɗum wontanta ɗumen ko lor kono noon min mbiɗa joguino jikke so Donald Trump ari ma deeñu aduna o e ngol ɗo ko haalata ko heewi ha ɓurti.